haray mawdon do ko rentinta en ko fi shirku billah mana situ ko hala pulal ko kafinir gol piji didi dinanda diyadata mana situ ko watti do komple didi de wota re tay kala ko ler inte imo lombinini tonki didi de wonali ko ler gol do non sirku billahi on do wona denge hadede bay ko Allah to rewete ko yen rewma haren kafi dalmu e tangore ne ta dewa wadi dewa ngal ko kanko tun jeyi dendangal ko taga kon fop hay hunde ittitaga ko taga kon ko tagira ko rew Allah subhanahu wa ta'ala ditay non seitan e foli ne do dum o jetti seeda ngal dewal nga Allah hertori wani gortu nge tagore ne jawo o tuba si o maya haro yaade mun dargal sona dum hare ko perdo wannon bakkato di biddo adam yaata dargal fopta o tuba so may ko Allah fenyina ne yaafata ko konone jididi none go ko do sirku billah wa innahu ma yushriku billah faqad harrama Allah alayhi janna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar o wi kala debur ro ha may de sirku o daro yesu Allah yawm al-qiyamah al-janna mo tagani jiya makko dofti ben on al-janna harmani on do neddo may de sirku ala danen tawede do ko watta ila moja rento den potto den e sirkon sabdum no heewi hande yettugol gebal Allah jonta tagore den ka kisal e ka dadal yetta dun jonna mo wawa hunde anda hunde gaynata hunde e gwal Allah subhanahu wa ta'ala o do sirku billah ko hunde Allah rentini tagore den wadi ko bonnay dum golle neddo ko njelo hande e julbe wombe julde wombe hajjude wombe horde tawata no sodi do dolo ko wi'ata ko leppi jeedi ma bagi hoy hawta ko nyoa wada dane bode bale no watti koy no yeta koy ko hijabo ko wallay koy ko danday koy ko rewben kon no nyaa ko worben kon no nyaa ko bikkoy koy no nyaa juldo jetta mbudi mun soda dum holo ngel do linkel ngel goddo mo dini yeya ko ko yali mi yeta ko mi dim yeyu do mesiri yeru ko sodo on fala kon ukki sisor e mudum taji kun wadali hito kun noddali faba sisor on taji kun yetta kun non kadi ya katela jom on yetta kan kadi meselan dal e gara hoy koy yubminira koy kun toy taja koy kun do lincu wadali hito kun dandade hore makkun sisor jeden kun dandade hore makkun meselanga kun do nyoe ha heba no netto wa neddo watto rakun yetta kun watto da mu ala hakkil njofojo no yeti may da holi tay don fota hakkil wonde ma yetti dun tanan ko be wolata watto hay hunde heba ta bono hebata ko kun do dandata kun dandal hore makko un sisor jeden e meselangal salibi kun da sa fala fitra e pade wolata nyamata yarata yetta kun do watta da musitti juldo si amaydi e o do aqida ma bon nyol aljanna harmanima si juldo yala dande
konon kadi katalke gabibi nata do galli juldo mo tultata wadu ko jama tawa biko ko fono watta talke pibi talke go biko no yodi e mun toji no jodi tawa ko dum do an holida ko goddo winda ni hore mo walli mo yawda ka mo wiida bay o do kanyun non yi'a aya on dara no winda ne talku ko do wanno heewi siko jom hakkili yahi don do yobbe ukko der ke tan no hewdo lawol waddi mo gon karam ko jo katabon ko don feñanta mo jaka o fus anda o yata ko wi de o jetti ko fenirta kon derongol ko fenirta kon o yadana ndali neji din bindi no sey mi yata yeso ma sa jo ngakke landu do o ye bi yeso ma ko do sina li ne to yiale o yande ko rata jango la sa ma ka ni e wonde ma man ata arrafa masala an shay fa saddaga lam tuqbalu salatu 40 yawma man ata arrafa wa saddaga fa tala wa an shay fa saddaga fa qad kafara bima unzila ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam be ma ki kala neddo ardo kandarojo o landi daro daro wolanimo o holi qur'ana jippina de nula sallam o yeddimo mo yeddi qur'ana kombo ko wa kafir kafir e mako e hadis muari kandaro o landi kandaro daro woli o fenni daro jom ka berde makko o wi ha ko wol kon ko fenan a hola ki fes yaldo da don don ida ka mak balde chapanne ko julata Allah jabata sab ko yaada ko ngadaro fikala hola sa holi qur'ana yeddim yaka sede men nan wobbe ko duwoni ngurnan na un non ko tesir ko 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 tonye mawnun ko hunde hulbinide ko tesir ngam Allah ta'ala tonye mawdo ko buri hatti ko ha konto hatti ko hande neddo tonyi Allah subhanahu wa ta'ala tonyi ko hadon mat sai rewda mo kabduna mo e dewangal e ko tagi kon jiya do lowdo manda honde gaynta fus woni ko biddo adam woni ko jinnaro woni ko malaikajo rewa Allah kabida goto e bedo dewal mangal atonyi Allah tonyi burdo huldina o wi ko e mudi maunde toñe den toñu Allah ma ta'ala ko beedo nango ite yawmal qiyama hakunde tagore den be cene ewne tagore fono jenti ko beedo wonno be sirkannobe Allah subhanahu wa ta'ala fe wonde be wurno be wonno rewde Allah ma ta'ala e tagore makko nen ko be woni ko nanga do ko be do nadete yite nge tawata nged don ko nadete do woko sirkudo ko luttobe don non Allah yeno summa la yamutu fiha wala yahya ma yataton sabu settu sattu gollette den wurata ngurdan nafoja yalla acce ngodo sirku billahi sabu no jokka Allah ta'ala wi ولقد أوحي إليك والذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولا تكونن من الخاسرين نلا دوسنا إيو نادو وندما بلت سياسيركي أن الله صلى الله عليه وسلم ها هيو تتغور نم فب قل ما مؤجد فب بني سابو سيركوان هاري فين المانغل كو أجادو يبردو بلوتو بيتو يالا دندن يكا سيدمه سيرك بالله اذا الله تعالى اوي
inna allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha o ya fata ko sio sirka na masir ku don tubali sio mai yawmal qiyamah himo ya fo non bakkatu di juldo di o wadi tawa na sirku ko none go e none jino yeddirte kan ko allah yeddirimo kono tawa sirku tawaka e mudum allah no yafo din don mo fala yafo kono sirku an on kan o yafata ko fes sirku don o maye so maye sirku on aljanna on harmanim o do wawa julbe go wadai be bakkatuji nade yite jahannama happane embere tanko sumata ton kon ko nyallal ko nyaldi ko lebbi ko duubi kono benno happana sa'i ndebe yaltata ton benade aljanna yal nade en aljanna haraw lettale sabu mel makko rento de mo dum tibbe jul o wi nokku go wonne maga dalla dalana baida neddo stay dum o sirkan Allah ta'ala o majji majjere wontinaynde neddo gonga wete dalala baida ko majjere neddo wonda ta tawande nyande o pottinaymo yurmen Allah ta'ala pottinaymo jabgol gonga battinaymo jabgol fenande tabitugol le fenande tabita sirku billah wete dalala baida ela danden tawede sabbe do yimbe bombe wadi non ko wurden do ko seeda musibbe julbe gokkundi tapan wobbe wuri no do duubi guluuji ko bindi andini en be wurno en tawade ko horleede enen non do moftan la sallam eden buri fannu de duubi edi moftal fecci noddi enen ko tapan fewno men do non ha tapande go hara on ti anda yum tapan taako tapan tumun ti mari taafu so an nawnaare ari faso nawnaaje ko wodi ko ngande alaano baawo atawa hande nawna nangi do neddo mu tapande joy tapande jeego tapande nay taahundu anda ko fewnde horlin haani kaulen Allah ta'ala rende nge sirku billah unnon watane yila Allah ta'ala ko wi kadi nemo wajo en ko fi en hitu fi en dat wadi mo yurme yeddugol tagorne lorata Allah e fus a ceddi message ko tagorne fo as rewi mo no rewrete no nafata mo fus wadi ko timmo Allah ko duuto وإن إن الشرك لظلم عظيم أو في سرك كتوني برد ماوند نتايكو ماود أن تونيا توني راكا دي توني برد ماوند دون سرك بالله تايكا دي فالة تونيا ألا دن ننتوي دي بين أي أي هاي سوفر بغو تواتالكو يغو نوكا بجيب باتنم غوكو نيو إداي سابيون hibe yaada e dum do iya wobbe go ka jikirol mum no habbe tal kun kun ka jikirol no yaada e dum do no wirti don hore mu yeso andu be dum do ko boneni no sikka buri mum ala kono tay ko jaata kono anda batani yiram sibbe jul wadi non Allah ta'ala o waylu lil musyrikin الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة كافرون يا الله فيونن فيونا جومرا به جاول من دين به توتا حقي تاغورن دين دووني مسكينا بين جاول ما دين سابوكالا جول جوغي دو جاودي ني و زكا وادي مو وسالي ايتو ديني كو قرانا كونتي مو سيركو بين sirku men o yi wonde ma ya andu kala ne do mu annanda horema o sirki o hebi jawdo ittata o yi walil musyrikin
alladhina la yutuna zakata wa bil akhirati hum kafirun. Lette mawde al wayl ko wadum fi jahannam, wadum fi jahannam. Fa inna jahannama yu'izuha 70 marra kulla yawm. Nduwe nduwe tendu wail hindu gender jahannam kayite kono yite ngen e jati mun no mola de Allah taala fita Allah watto ngen der du do wondu yite labi japande jedde nyalla yite yo molo Allah fita na de yite kodo non mo ittata zakka marnus na de te ko do sir ko do na de te o wi be do ko be woni hefer be ben tawata si be may be tubali ko ngedo yite wodani fi wa fi sahil al hadis yaqul sallallahu alaihi wasallam ala unabbikum bi akbar al kaba'ir salasa marratin qalu bala ya rasul allah qala shirku billah wa uquq al walidain wa jalasa wa kana muttaki'a fa qala ala wa qawlu az-zur ala wa qawlu az-zur ala wa qawlu az-zur nalada sallallahu alaihi wasallam wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha nalada sallallahu alaihi wasallam wa la tafale kala ko be yewti ko imorde wahyu allah subhanahu wa ta'ala e ma ki ene waccata mi yeto ko buri maunde bakkatuji ko bi adam watta dum ko enen do landa ene wombe do be edi mo me enen do landa ko enen jaboto o ngajata mi yeto ko buri maunde bakkatuji saba ma ko o way enen kadi wi den o yeto me yonu lado sallallahu alaihi wasallam yalla fami ngen dum potti nay fi wata en tampu aduna ila akhir nyaza maaki ko adi ko ngadi bakkatuji maundi ko gabdu Allah ta'ala ka dewal makko sirkanam e yeddugol nene mum e baba mum tampinabe yagganabe yaggangol nene e baba ko dum hikke sirbu ka maunugol bakkatuji di yaggangol nene baba wono buy fewndori hande be yango be jibina o be ni'amo ha kaw gayna no haaju don kaw wallaino be don kaw tambido to be don ta ko don hande kadi o yedda tabe o tampina be o lorra be en nani inde ay wardo bemmu si sir ko feggi ka bakkatu di mawdo ko ki don ko jaggangol nene baba tayna la sala no jodi pewno be ma kada dum be mi be sobbindi e maaki faame kono hikki don kadi ko kongo asfena na dimo mum holnamo siko ahadi be jogi holnamo taamu andi ka wolta don ko fena ndo ne wolde bakkatu hol bini ko tammo onni e bakkatu ji bawdi fena ne be maaki dum laabi tati e kongol fenande e kongol fenande e kongol fenande aina nahnu al'an hande honto fewnden honto wonden hande